Grand, kaya no bedo yumirabe. Wallahi grand nem feranta ma de lang andi nena goto. Wanda ko nen jo nen goto nena ma do yam fetta yi afamude. Biam mom wondi no goto. Petit numo yaay ma ko wibe. Do confirmer dum. Wallahi ga confirmer dum ga. Oui, ko wibe petit. Wallahi ga confirmer la koy. Yaw on foppo yaay ngarno do mi ngande mi artunta wadugol ami Touré ay moto ya ka gendarmerie tawabe don ko justice Guinée mon condamne ma fita wadu video ta wadu live ji non fop itet non fop en itte a fuddoto jogugol business ji madin tranquille non fo itet woɓɓe arno ɗo yenni aybini mais la vérité reste toujours gonga kan Ami Touré ɓe darino ɗo ko Touré ko ni ko Touré ɓe ari mi Mariama Touré ko sabu Mariama Touré ɓe ari ɓe accali inane lam Big Soul inano lambe be hubbin kadi kanyot yummira be nangama kadi be wadi to kanyot Big Soul en wa wadde kanyot yummira be nangitama jiwo goto arno ka live o lam fala mo hitude o inni tay ami kanko ka yeyo o choncho ini mo mari 5 camera ka boutique makko on debbo arno do jetti defensif am woni ko kanko e jaaja mi fuddudi i buri yangodude tanti janga diku ol tawno dugol billahi lam fala hitude on debbo sabu ko on ko bi moddo non wa on mami taw billahi bandra woni la Mamadou no kango 5 camera video ka boutique makko wari do yewti vrai mi giti on debbo jo mi gitimo wallahi mi gitimo non c'est une brave femme ndara yummira be mitenjina be minna ko wiibe Odo ko kolode ma korlonde falla awanena mari jammari maquillage kadi nangama e nguyka ara cette fois ci kadi be yawno darugol si be hebay ko be wujja malgré ko be hebi kon fo mengino non bedo e yaay ha mi laabana on post bedo ko wiibe nolla yon on fop mon bedo ko wiibe mi ari addoygol ko be yaata ko be yarayta beere duma jama on inni si mi wadi dum non mi bonna yar kise mabbe on hibe cotisana mbuudi o mi accu be hendodi no gasa be accita dum don minni problem ala wara laabani on mari maquillage wujjay pellet laabani on nena mari maquillage be wujjay là tout le monde sait que ouais. Les agents examinent chaque recoin et sortent les billets dissimulés dans les valises. Ora benangi dama kadi nguika. Leurs gestes sont précis. Aucun billet. Dono labi poska. Dona Ami Touré ni. Billahi dona Ami Touré. Dona Ami Touré. Que le service des douanes fasse les comptes. Doka dino saako mabbe ko ngetika way koy. Voilà. Le service des douanes informe l'agent que le montant total des sommes saisies s'élève à 118 000 €. Ils vont dresser un procès verbal aux passagers. Donc mari maquillage ni. Dona Ami Touré ni ya. Do pellet na Ami Touré ni. Quand la banque sera contactera, il devra prouver la provenance de cet argent. Nene goto inik. Yumira bengo minuno mako ngaindara be ande na be wona clean. Une somme qui varie selon la quantité d'argent saisi ou s'ils
s'agit d'une récidive. Mais si le passager ne peut pas prouver la présence, l'amende sera beaucoup plus élevée. Il pourrait même être accusé de blanchiment d'argent. Omzola. Gongavea moro gonye loyu luba ba moro vera tama kawai chino ane madidi ane attends madidi lundo ane donc vraiment menangi lungo nebu go tona go No hande wadia. Abi yiti recreation moro No hande ko juma on julete. No, sérieux. Be wedditi no. Be weddoti. Putain. Non, franchement, non. Alors que l'homme qui l'a eu No me ala ne no. la jeune femme tente de protester. Ah, mena, wudi no me indi na wali na juda men de more. Be say juda men de andi na yumira mi no be. Me yiro be sewa. Ah bro. Me ngadna fo no medento kono no yumira ben fewa. Pour faciliter le contact, il y en a tellement qu'un agent No mari maquillage. Ah, franchement, non, ça m'a étonné. Non, je suis choqué, moi, billahi. Mingo yeto nala. Mais non, c'est l'année parce que tu vois, non, mais donne tu vas retraite, moi, parce que baby, quand même, tu vas faire moi. Voilà, n'a ma canne de moi. Allah kir. Allez, Mene me bi 300 millions me ya ni 50 000. Ngujo wa non, lui, mais non, wallahi. Ah. Me ala no made kuz. Minno ma ino bedo. Benabaya. Ma bella, vuole, se anche ora se anche una lì, vuole, anche di modo. There's a problem jimun say ya. Lan there's Non hai animal. tertomo. Ara nene ka uduje. Sì, ciao. Ay be ardi defensif figo. C apostrophe N E ne pas. Guarda Mario, est-ce qu'il y a un Madrid? Est-ce qu'il y a un poisson d'Afrique de Madrid? Parce que le poisson d'Afrique n'est pas ici. Un niveau de blague du même ordre. Image Dégagez. E Radi, bandit. Mela manande. Ini jamani video ko iya tangolo ko photo montato. Ah Betty. Ah, ok. Cette image est propre en petit. Nene ka ujaya benanga. Flagrant délit. Nini beka gendarmerie. Konto na wade weekend na suri liyo ngabo. Ah, mira, la ruksano, ino la mano gari bandilo. Ah, mira ya do televino. Ok. Ah, sì, peut-être qu'on se capte non. Là, le temps ça mi con la cosera. Yo. Bon, vas-y, Madi, il m'a quitté ou non? Amen. Non. Les heures passent et il leur faut du temps pour extirper jusqu'au dernier paquet. Avant là, on a commencé à 21h30 et il est 3h30 du matin. Betty. Ça commence à faire long. Ça fait 6 heures qu'on est. Andi do farba misi dan jabo dire taw ma wona seda parce que do ni do mi anda ay da addi ay bayat ya ala ko mi hola no mi fanki ba mi na mi wona adane de mis image adduda to usa ya dire to mi fanki put mi jalle bini ko iya bini ba andi wobe no ganda do wa da be defandude
C'est vrai qu'il y a des marques différentes. Plusieurs ballots portent la même marque. Ce paquet, par exemple, porte la marque de son fabricant. Plusieurs fabricants et plusieurs clients dans un même chargeur qui, malheureusement, n'est pas jamais à destination. Gonga no wele. Endo da bro, plus de 60 millions, hein? Tawata na oya no, wala ta. Ɓe tarayno ɗo tantimo ga woɓɓe arnoyni ɗo nene are men pambam nene ino ɗo nene nene ɓe tivi ɗo arde lange rendez-vous taw peti lange bureau tati ko ɗum taccumi peti nene peti ko jumayyaɓe yehi peti ni nene no ka gendarmerie jumayya falaɗo ɓe yiwde on wawi yaade toga La lecture à l'air Bote yana men kadi. ajoute des recommandations Dans 72 heures, il sera cité à comparaître devant la justice. Il pourrait se voir condamné à une peine allant jusqu'à 10 ans de prison. Et il ne sera peut-être Winda nena ko commentaire bote TU. inenen makko nangam parce que ɓenno ko ɓiɗɗo a gara noon ko gote please Beauté. salminanon lam bigi suuli inne big suuli yo huɓɓin kañotte noddanon lam jeune guerrier huɓɓin kañotte attractions et manèges en tout genre. On faut partager bote plus lando do mo TU. Ça va être la foire comme jamais. ibe Petit d'ailleurs dossier, je ne sais pas quoi. ibe Oui. inɗo tantimo ɓe nangitama kadi Ko gonno bari kadi. ɓe wujjo Ah, na gonga mo da cemben to go pijore imra. vidéo Konene goddo ni petit. Aluga awuti akudala mawla. Ma be ndini ni ko yata 100 million kono be yata wujjugol lo goddo nun kadi. ɓeɓe guerida e ngoy ga peti billahi ɓe wujju peti immiɗo Allah ndema ɓe wujjuɗa e ndelan goɗɗum iniɓe ka commissariat jumayya yaw renseignoɗa so ɗa faala renseigneade ko guine wonɗa Toujours de la mécanique qui va jusqu'à toutes les bonnes femmes, c'est les Petit arabe imira be jabay ba gonga ore amen. Petit ko wadi ñaccita pay yo hen. Non défendir men ko iya. Pellet na yi. Intelligence artificielle no. Deje on. Data jama ko 30 millions e kel. e no ɓe goy go kamɓe ni kadi o image ɗo wawi darde moƴƴe Andi me cartel ko dossier goto betmen pot. Min cartel ko dossier goto betmen potam ka jaaja marma toure don nollan tawtimo kono be yimmiraɓe ɗo. ni sa falata Andi on ɗon. pas de souci ta tawta mo wino ɗo Là, je vais pas vous mentir, c'est un sujet qui, lors de ma Inna lillahi wa inna ilaihi. ko kamɓe ni hinoɓe ko kamɓe ni donc, à part pour les personnes qui sont intéressées aux personnes qui tiggarde Ah, abi wittama abi janga ko windi. Abi mi dara ko windi do cartel. On arrive, madame. Attendez. Ce qui avec cette dame vraiment malgré tous les bénéfices. Ah! Gongama, il y a 39 minutes. Inna lillahi. ene a wolaki En haut, voilà. siɗaru nene ɓe nangama nini ɓe joɗina Non, mais peut-être no awen dara goddum go kadi hein. on Mais ala ni on winda la bote plus TU. Yata maman, on t'appelle. No deje no na mama makko kanko to simra ba dinde wadi ko bon to be do ko nenirabe fowni. Rambo. Perché ande ko pala alde. Voilà, merci. Quoi? Neni Rambo pay ko. Azbe do.
ne permet pas quelqu'un sina kambe gerdo na di pijido ni goddo jammut so golbe ma yawobe quoi. Tu comprends ce que je veux dire? Déjà fami ko bala ko yodi no do hande gadla mi asa tawno ala ko biro be awa no mi tawaga ko dum no logic gram won ena wujjata atumbita ko de boboje yaltuto Ibra yo Rani Ibra ino do be Fatima nangita makad Tanto benanga kadi ajo dino billahi be nangita ma jumaya ajo kadi karde billahi madidi ino do akunde ngalla ino be do ko do be titi gare mabbe de wana to benanga kadi hande e juma koko yedo juro kambe cuntagol no agadi rama famu akunde minyira ma famu ande keji ka famu ko m'expliquer antama ko ngara na no be carte na intelligence artificielle Daisy ADJ Dete na intelligence artificielle minan DJ yalte piji ngaya ayal nini ayna loti non galta wala i pos Kormoni Kitindari ko njawni ondong ko mimi ska ko no mianda oui njara ma bandra kunu marra ko be ditado ça va min lan je sais étonné ha mi gila mi dun ka Facebook mi hola ki mi rangoni tabini c'est vrai et puis mi go ko la jodi live mi yanda mi est ko gonga tawa ko tricage be wadi kawo yumira be ngujja be nangama mais ça c'est honte quand même merci ni bendi mi arno do inu do la mon fo mon ko nene wobe no bamba be sek mimi ko pati cartela ni bandi oli gono madu mette no go wobe na jiccaade wulla fa mi ga no no be no ara yende vous passez mieux aux publications de Facebook mais mi non c'est pas vrai no nene on to biya ina te ene ay ga nene ko pati cartello pati cartel yertini me bende cartello mo rendosi histoire yi ding halta ke sina don no bandra wadana ledde alarbana pati anni bebe wonta pati an hami may no wallahi de no halno de on yumirabe be wujje min on ko ko accudol piji woni ko yo farba yuma do minno ande mi gon eto nila kon be do yimi rabe ni yata wujja buri o 100 million mo be hebido e ngal parce que bido ko yata 100 million kon be yata wujja ko buri dum do parce que be din dom budi mi la suko dara bi hore manan ko ha no abem landon piu ngoto kere wujjo kanyu no marke islam cartel wujji lagi na awronki wari Europe do arka jippo kala evan jippo yaw fiu cartel de o kanko ko jikko ko dum nga cintini mo wujjugol camera ji di ay nini mi do kabiro mabbe ga ko riacce tabe naadi tan der ga be nallam wala mi do arani do dossieji farba be no do message allo
ko ɗo bari wayti jooɗino ñande aranno lannis ɗo ɓe arno portangol lam plainte commissariat on ɗo Allah wi mi jaɓata ɗum la famille yummiraɓe ɓe wujjay e hino ɓe ɗo ɗo koko ɓe itti tiggar nde ɓe fokkintini ɓe ka gendarmerie no abi wallahi ɗum ɗo no bobbinɗinni o tigi hen ɗo boɓɓinɗiɓe ɗe on parce que ɓe supportiɗo ɓe yummiraɓe so tawi ɗum ɗo ko gonga haray metti sifade bandira a wola kilan non lan hoolima carton non Farba c'est avéré haray mene men holi hein putain wallahi iye général mais ayo ganan ñamgol taw mbuli makko kañot ɗin la anda kiri ngujjo wowti wujjugol sodata min wonde mi ayano miɗo jogi to ɗo wonde 1 million mi naata Madina si mi essayi pantalon miɗo wawi jippodade makko haram sodama pourtant lara so ɓe nangilan noon ɓe mari ɓuuri pantalon on min wowti ɗum non ɗum ɗon deyanga wonno ayno de depuis ko nguyo ibe pay kum ibe no ɗo nandi puusugol ari motor Conakry no wani mi wa ndiyam tajugol fiilo mi anda pus mi anda voilà fus anda par ce que ka ngujjo an kadi woni soutenude ɗon CNRD hande ka vrai muñative ko Conakry mi heɓami janɗi mi arno mi laaɓani on poste minni ɓe nene ka o naɓay non mene men huli Farba fima dow milan ɓantipade ko amale fima dow général nani big up ramɗo jippinde on fo on jala seeɗa ibe ino ɗo mimis ino ɗo DG ɓe wonana lancede to utaran kadi men répète musidɓe nini golle yiɓe ɗen kadi ko argol inna yimɓe kanko ko karamokojo mo wawi golle moƴƴe mo jogui jikurwol janol kanko ko karamoko ok DG ɓe wi ko ɗum innata men no laadu andu betti ni ko ɗoɗa famude kala kadi mo wolaki ko minni ko yummiraɓe nangama no wawi yaade ka gendarmerie to an ronkiɓe tawde to ngara mi so iye mais o wata ala nangude ha yiɓe poso non wallahi mi nodda joni mi andas ko gonga on noon so tawina gonga peti ara mi wuddike ma peti yawran señoɗa moƴƴa seeɗo ɗum ɗo nan ɗo haɗa no waɗi jiɓi liɓi taw ande no sikkiti ɗum ɗo ko soit ko image maɓɓe neɓunoɗo ɓe artiri ɗum goɗɗo ko addantaɓe ɗum publia ma kono walaki ni yimɓe yaɓe yaha wudda goɗɗum goo a faami ɓe tawa toon maɗa ɓe heɓa ɓuri ɗiɗi ɓe jogii ɗo par ce que so tawi ɗon ɗo ko jikku ɗon wattitude par ce que ɓe mbi wona waɗi million ji ɗo ɓe wallahi ɗoraɗiƴa maɓɓe woni Abdourahmane, tu es avec la vieille là-bas ou pas? Oui. Ça va ou quoi? Et tout de Allah. Non? Oui, ko yumiraɓe waɗi ko. Ça va, oui. Tenguri jeja. Yettude Allah. Ko ɗum min hi joni live go kadi maɓɓana riskita to wonde man na yummiraɓe nawna min noon ko accanaɓe fattu miñitti fattu ko nene woni waraka ɓe taƴuno jungo gonde a ñande no ɓe wujjata hande kadi grand normalement ɓe yurmini wujjo ɓe accini ɓe fennimmi min ɓeni womi jokka hen ɗa ko leydi ndi saria e sellude woni ala ma ɓe yeeɓe sokoye hujjade ɓe acci wujjo ɓe yeeɓe inni yoɓe waɗan kañotto ngujjo on noni mo interpella on non o yalti andi Allah koye lewru suuma o waɗi hakkeji ni ala e tongude hakkeji ni ala tongude
kala wala nangina buri mo Limbe benende cartel limbe benende ga wo c'est faux, c'est pas vrai, wo c'est faux. comme boy ni wo c'est pas vrai ah woko poison da c'est faux. comme boy ni c'est pas vrai ino oro tigi no haldo Aisha Hawa Diallo wo c'est faux modi terte modi ma yinko modi buttino ne lam pero mi ara do si de mi ara do fi do golto mi dani